bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude allah julde mawlana mouhamadou rasulullahi sallllahu taala alayhi wa sallam bajjo aminata ɓurnaɗo e windere goto e ɓuuɗo siyankoɓe bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV ɗo mbawɗon wonde less asmane he on camminama on juurama on duwanama on ñagama duwaw e yafuya hande ko altine sappo e jeetati septembre eɗen gandi hitande ko ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati Djiby Dieng a jarama golle ma jooɗi peewi kanko heede karallagal ngal kanko Djiby Dieng karallo laaɓɗo juuɗe e bawɗo gollal muɗum omo takkodiri e karallo laaɓɗo juuɗe to banggue radio to biyeteɗo Gandoli jeeyago toon to Madina Gounass bandiraɓe ndeɗo yewtere ko heesere pul nde Piindi TV manadiro fewjani on faade e renndo ngo nde wonno Piindi TV ardiɓe ɓe ɓe mbi neɗɗo foof ɓaari ka pullo aɗa less asmane he aɗa jogui gueɗal e télé o donc ndeɗo yewtere wiyete ko Darnde Ngawla e nder Renndo ballal Allah e ballal mawɓe ardiɓe e télé o hono Alhaji Daouda Dia mo wiyano Bosiyaɓe eɗen gandi koye mawɓe radio go tigui rigui jeeya ene wonde Abou Samba Diop to Nguyi eɗen gandi kañumne ko mawɗo gardiɗo ardi kadi bonnani Alhaji Hamad Thiam eɗen gandi kañumne ko neɗɗo baɗɗo fayida no fewi fewi jaako mboolo ɓeɗo ko mawɓe ardiɓe e galle no hannirtindani ko wayno Hadja Leila Ndiaye toon to Madina Ndiaƴɓe aɗa andi ɓeɗo ko ɓe gardi golle ɗe ko wayno Hadja Sali Dia en to Liduɓe ko debbo toroɗo dariɗo kadi darniɗo hande lijonngol ɗo e galle he no fewi no fewi no fewi no fewi e dennangal heddiɓe ɓe fof kawri ɓe nandiri yo yewtere waɗe ɗo spécial taw wiyeteno Darnde Ngawla e nder Renndo ene foti wonde noon Djiby par ce que awluɓe ene jogui gueɗal guila hanki taw hande arani nde wonno so tawi Ngawla ala e nokku Renndo fulɓe ɗeɓe waari kono barme defaɗo ha heewi tew taw ala lamɗam ni wiyete ko tekum eɓe jogui gueɗal guila hanki taw hande arani wadde ha hande Piindi TV ene jokkanaɓe gueɗal mabɓe ngal ɓe e jeygal joni noon min jewti hen gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa hoore ma faari koye banggue Ngawla min jewti hen fina tawa Ngawla fina tawa kala mo hinde nde jiiɗa Djiby ene waɗi fina tawa kala hinde nde jiiɗa ene waɗi fina tawa ha tengti noon e Ngawla fina tawa mum min jewti hen so tawi jeeɗo ñaawi yewtere nde noon ko ni sifori min kala gawlo gonɗo less asmane he mo kalduɗen nandirɗen e muɗum debbo hen e gorko hen suko hen mawɗo e min gaddu ɗum ha ɗo ndendene mum e yewtere e nde no hannirta ndani wona yo awluɓeɓe gande ala awluɓe gandama ko yidde andude e gurdam mabɓe e gonka mabɓe e noɓe koɗirno hanki ha fayi hande oɗo saaha mo gonɗen hay gawlo goto noon woppaka ɓe ƴetti noon yewtere nde ɓe pawe juuɗam yomi yettid ɗum renndo ngo mbaɗa ñaago Allah jomiraɗo joom mbaɗe bawɗo o nde Allah hokkatami tigui rigui wawde jogade sembe hami wawa tambade ndeɗo yewtere nde wonno ndeɗo yewtere ko yewtere teddude no fewi sa huccite Gawlo aɗa haalde muɗum a hebloto no fewi no fewi nde wonno kamɓe wonko Allah rokkiɓe ko gueɗal manggal to banggue haalande ɗum noon ko ni yewtere nde sifori min jewti hen fina tawa mabɓe kamɓe awluɓe eɓe jogui fina tawa min jewtude hen ɓe kalani yimɓe fina tawa mabɓe tigui rigui ɗo fuɗɗi e holno yaari e holko addi ɗum e holko takata ɗum waɗede fina tawa mabɓe o ɗum min jewti ɗum e mabɓe ko wayno Jamma Gundabi Djiby a ɓooyi nande ɗum il faut namdoɗen mbi Jamma Gundabi holko firti Jamma Gundabi yimɓe hewɓe wawi no Gandoli en walla ganduɗa en ko woni Jamma Gundabi walla ko wayno Gandoli en foof ene wawi taw ganda ko woni Jamma Gundabi e so tawi a joddima e Gawlo a namdima ɗum holko woni Jamma Gundabi mabɓe kalanen kadi moni foof Gawlo foof mo ganduɗen ɗo so tawi jeeɗo ñaawi min namdo ɗum gurdam mum min namdo ɗum to jibina hoto jeeya holno jangguiri Ngawlago hol ceerno muɗum holko yiye Ngawlago nde fuɗɗi wonde Gawlo ha fellide wawde kalasal wawde asko walla ko wayno hol dimumo fuɗɗi yindirde holko ɓe mbaddi ɗum foof min namdoɓe nde wonno haalloɓe PULAAR mbi ubburi ɓuubri aɗa jogui pelma aɗa wiya ɗum ɓuubri ka ala haaju tan kono ɓuubri hay goto wawa ɗum ubbude nde wonno baɗɗo ene yejjita baɗanaɗo ene yejjita Djiby kono noon Allah kam e yejjitta ene moƴƴi so tawi neɗɗo woodi hoɗema ciftina renndo ngo oɗo de wonko waɗanma hay so waɗani sibabude ɗum kam a jarama mono fof ene yiiɗi wiyede tigui rigui a jarama ɗum noon hay Gawlo goto en goppani ɗo ha Mali ɗo ha ɗo Gawlo wawi wonde e less asmane he eɗen noddi ɗum eɗen eeri ɗum pour rendude muɗum nde ɗo yewtere nde ganduɗa hoorema
ko ɗo fewja ballal mawɓe e galle o denndangal noon gonɗo ɗo e galle he liggotoɗo ɗo e galle he calminama juurama duwanama ñaganama Allah moƴƴere ɗum ɗo noon ko nelal faade e renndo ngo kala nanɗo yo haalan bandum yewtere nde fewjama ɗo ko mawɓe ɓe pewji ɗum yo yewtere nde waɗe ɗo ittande noon Ngawla gueɗal Ngawla noon ittanama gueɗal gila ko ɓooyi yaade ɓe sey Oumar Foutiyou Koɗɗaɗo Mathia Iliman Siré Samba Demba Ali Moutadou Halwar aɗa andi so tawi ɓen mbiyama yo ittane gueɗal ɓe ittanaɓe gueɗal gila ko ɓooyi gila tan sey kumaɗo en eko way noon eɗen hay gawlo goto noon en goppani gawlo kala sall gawlo mbawɗo wonde foof kala gawlo mo nodduɗen ari ha ɗo min ndendu mum yewtere nde wawa kadi famminde yimɓeɓe tigui rigui holko Ngawlago yahata ene wawi taw mbaɗa andi min ene wawi taw Djiby Dieng ne andi kono ene wawi taw ana anda Gando ene wawi kadi taw goɗɗo mbaɗo no mbaɗa ni anda e addata ɗum andede noon ko joƴƴina ganduɗo ɗum namduɗa ɗum haalanma andi Ngawla ene heewi fayida fayidagal Ngawlago wonɗo fuɗɗi ko nalaɗo hayɗo Ngawla kala ɗo Gawlo yaaɓi felo mum ɗon musiba ala ɗon mayde ala ɗon sunade ala ɗon musiba ala ɗon par ce que Gawlo kala ɗo ari yiɗi taw ɗon ko mellamma taw ɗon yangue walla taw ɗon contaɗo jaaɗo e jamanu taw ko karesiri kono yiɗa tawede janaysi yiɗa tawede manade ɗon ko fati e goɗɗum wi tan ko jaam ɗum noon d' accord weeɓan kono kamɓe koɓe ndini tan ko jaam Ngawlago noon ko hunde wande fayida no feewi nde wonno neɗɗo foof tagaɗo on ko sooda fitandu on foti andude hoore makko nde wonno Gando Pulaar wi yo hoore ren hoore mum reno hoore nde renani hoore mum so hoore renimo hoore mum renimo hoore nde renani hoore mum nden hoore hisi wonno reni hoore mum ene jeeya e rende hoore mum andude hoore mum noon weeɓani kono sa dañi gandinowo hoore ma kadi aɗa foti jaggude on duuɗi temedere nde wonno Ngawla andintata ko neɗɗo Gawlo huccite ma ɗo joni Gando wima kaari jibini kaari bamma kaari jibini kaari yumma kaari jibini kaari taane kaari jibini kaari ɓiye ɗum ɗo fof ko hunde fonde darnede hunde fonde ñantede hunde fonde wurde hunde fonde kadi fayidagal mum ɓeyde ha no hannirtida ni nde wonno fayidagal muɗum ko fayidagal manggal no feewi ɗum noon enen fof eɗen jiiɗi tan nde bandiraɓe mum fof wottata haqqille mum e ndeɗo yewtere e suɓani ndeɗo ɗo galle he ko ma bandiraɓe jooɗi noon ƴewtidi tawi ko hunde fonde wonde min noon ɓe totti kam gueɗel ngal kono noon hay somi wawana kam mbaɗa ñaagui on tan duwaw ballal beele Allah ne yettina ɗo jiɗɗen yettade ɗum ɗo foti ko yidde tan pinal meɗen Gando oto majjude nde wonno hande sa ƴeewi gueɗe men kewɗe hande majji sa ƴeewi pijirloji men hande natti waade no wano ni nden pijirloji a meeɗani joɗade nden dimanche walla samedi kikiɗe taw worɓe fulɓe ɓe rewɓe fulɓe ɓe ñantaki jaa aɗen taw toon manade no koyno Baba Malen walla Ndiaye Naybel en walla Biram Ndiaye en walla lambaji meɗen walla gueɗe goɗɗe sa ƴeewi hande ɗum koko maayi majji mayti Allah andi noon sene wurta kam kono kam o saaha maayi ɗum ɗo fof noon eɗen poti darnade ɗum seɗen jiiɗi koye meɗen tigui rigui gonga men eɗen jiiɗi koye men eɗen poti darade beele tigui rigui ɗeɗo gurdimeje ene garta sukaɓe men ɓe so gaari tawa ɗo gandi ɗum ɗo no wonno kono noon hande en goppi culture men fina tawa men en goppi ɗum ɗo noon ko kalten ɗo Ngawla koye fina tawa mawɗo jeeya moni foof ene ñaagui Allah Gawlo ara galle mum nde wonno ko maayi wirtata ko ganale fayi toon ko direct no wonno toon woni galle mum tagi Gawlo kañum kala ɗo ari ko jaam tan woni ɗon Gawlo yiɗa arde ɗo musiba woni yiɗa arde ɗo duho woni yiɗa arde ɗo probléme woni yiɗi arde tan koɗo jaam woni koɗo ñamete ɗo yarete ɗo yewtete ɗo rokkete ɗo fayidagal manggal woni kamɓe noon goni saktoɓe fayidagal ngal sa nani Koɗɗaɗo Mathia Iliman Siré Samba Demba Ali Moutadou Halwar Seydi Boubou Niang ne haali ha joni Ngawla bonani hen ko yadnode mo awluɓe waɗi noon ɗum noon tagui galle men o ɓe ƴewidi ɓe ƴewti ɓe tawi ngal ɗo gueɗal ko gueɗal awluɓe poti dañde ɗum so Allah jaɓi noon inchallah hande poɗɗo fuɗɗorade ko Baboy Seck toon to Hawre o dañi gantu noon mawɗo ɗum haɗi mo arde kono ko jogono arde min joddo min puɗɗo yewtere nde kono hande yewtere nde ko spécial tan famminde bandiraɓe holko ummini yewtere nde e holko yewtere nde e yahata ɗum noon ene fof ballodiren hen mbaɗen hen juuɗe meɗen beele ene ɓeydo wurde Ngawla mayani kono ne ɓeydo beele ne ɓeydo wurde Ngawla ne weeli Ngawla ko naccakan moni foof
saɗa jeeyi hoore ma aɗa jogii hoore ma kay vraiment aɗa yiɗi gawlo nde wonno gawlo ko hunde welde e nder galle ko hunde welde e nder renndo kala ñande gawlo naati e galle dimmo oɗon dimmo so tawi kay ko ngilngu woni e nder ɓernde makko e ngu dillintango noon ko ƴiiƴam par ce que gawlo memata koye ƴiiƴam ma mema enɗam ma mema bande en mema gurdam ma gona leçon sa yi koɗɗaɗo macce enen kaale ha joni yimɓeɓe ene jetti Allah ne jetti ɗumen en ndewi caggal mumen ko awluɓeɓe ndewi ɗon en cimta golle mabɓe hanki e golowole mabɓe sey kumare noon wona jinneji wona malikaji ko yimɓe tan gonno koɗo ko yimɓe noon dokkaɓe gueɗe ɗe gandanɗa hoore ma sa jeeyama ngol leñol aɗa foti wartude haqqille ma mbatta haqqille ma kadi e pinal ma hande ko ɓuuri musimi hande min Djiby ko en goppi pine meɗen ha laaɓi hande oɗo saaha mo gonɗen wonno hanki ko digiral wonno gandu bomi e sagataɓe ene potta toon mbaala yewtude 11h jamma ha 3h matin moni fof ene reena goɗɗon ene reena hurum mum oto dañi probléme nde wonno sa wonde ɓiɗɗo debbo ka gorko o goni sellaɓe dañi probléme ko an dañi probléme moni mon fof aɗa ene reena goɗɗon debbo o ene reena gorko o oto firguitade dañi probléme gorko o ene reena debbo oto firguitade dañi probléme hanki e nder diŋital ko ɗon yimɓeɓe pottanno ene piiji ene jala ɗon fewjiteno baba kaari guesa mum hawi te ala sukaɓe nden balle mo remde ko toon fewjiteno e gueɗe mbaɗi noon e gueɗe mbaɗi noon e gueɗe mbaɗi noon ko ɗon kadi bomɓe sagataɓe gondatno ha wodi hen yiɗodirɓe dewgal waɗe hakkude mabɓe taw ko dewgal lawol hay goto anda bonande hay goto anda bolle puyɗagal hay goto anda musiba o ɗum wonno hanki wono wiyoɓe noon Djiby Dieng wono wiyoɓe hanki hande ɓuuri welde hanki ene wawi wonde kono noon hanki kam ɓuuri sanade hande nde wonno hande hay goto anda fina tawa mum hay goto anda ko jolno hanki mum ɗum noon so tawi jooli e nder leñol ngol foti ko heɓitede kadi radio e télévision gandoli ko ɗum tan nafata ko findinde e weltinde e jeertinde noon tagi min ndeɓe kalnima oɗo émission minen joguimi hen softede mawde min kala kene ummino pulagu walla kene ƴellita ɗum mbaɗa hen hande mbaɗa hen janggo mbaɗa hen ɓawo janggo nde wonno ko on banggue Allah rokkitimi minne fartange yomi yaah yomi waɗ so Allah wimi a waɗa hunde noon a waɗat Allah feccimi ko darnade pulagu ngu hasim ala ko mbawmi hende kam mami darano pulagu ngu haqqe bawɗam noon tagi ndeɗo yewtere noon bandiraɓe fof erama hen dendagal bandiraɗo julɗo mbiyo asaɗu an la ilaha illallah asaɗu anna mouhammadou rasulullah dendagal bandiraɗo pullo jiɗɗo hoore muɗum dendagal bandiraɗo pullo kadi beltantoɗo Ngawla wiyama kalihum Allah ndeɗo yewtere wona awluɓeɓe jeeyi wona mi ɗaha cam gadduɗo jeeyi wona technicien Djiby Dieng o jeeyi ala jeeyi ɗum ko enen foof jeeyi enen foof jeeyi par ce que moni foof ene yiɗi dañde gawlo mon fof yiɗi dañde gawlo ñande mbaɗɗa beela aɗa waɗi walima aɗa waɗa dewgal ɓiye so tawi gaari ndi hirsama duwa o waɗama aɗa yiɗi gawlo daro e yeeso julɓeɓe wona haalde mama ene jaadi en moni fof yiɗi ɗum heddi ko daña walla basa dañde gaddo wona kono moni fof ene yiɗi ɗum donc ndeɗo yewtere ko yewtere min enen fof nden ndi yewtere nde jogui en haqqille muɗum ene wallitami hen no gurdirmi yewtere nde bisimilli mum joguiɗo hen peeje mum ene wallami no gurdirmi yewtere nde bisimilla muɗum joguiɗo hen miijo mum kadi bisimilla muɗum joguiɗo hen ballal mum kadi bisimilla muɗum kadi Djiby haɗani ɗon min nodduɗo yimɓe min nodduɗo awluɓe rewɓe worɓe jehirden mabɓe kono min mbaɗ déplacement ji kadi jeehen e galleji awluɓe ɗi galleji ganni ɗi min jaa toon son jeeyi toon an Djiby min tawa toon mawɓe namde ɗenɓe oɗo galle hol gonnoɗo ɗo hol mawɗo Gawlo gonnoɗo ɗo ha yetti hande gonɗo ɗo ɗum ne kadi ko andinneɓe kamɓe ɓene gaskini yimɓe kono kamɓe ne poti askinede neɗɗo noon a faami Djiby wona kamɓe ne poti ɓe gaskinirteno ko ni so tawi télé o waɗi déplacement ari yeehi Fouta yeehi joni ko wayno ɓoki jewni yeeru ko ɗon ɓuurmi andude no feewi a naati galle dikkirima Samba a tawi ɗum hande mana biyeteɗo Malick Sow ko ɓiyum ma namdomo
hono ma Samba wurduno ɗo tani ko wona o haalanma gurdam on ha yetto dikkiri o dikkiri ko ni wurduno ko ni waɗanno ko ni gollanno ko ni worduno e rimɓe mum ko ni wayno ngawlago mum ni sifurino wona hunde fof mo andu ko yerudo kamɓe bandiraɓe wona ha mawɗiraɓe ɓennuɓe ha kanko Malick Sow jooɗi ɗon hannde o mi namdomo hannde holno ngawlago ma wayi holno jiiruɗa ngawlago ngu ene wayno wano guila hanki walla ala walla natti wade noon holko changiri ɗum onon daari darde ngawlago ha joni rimɓeɓe kam ene batte qillaji men ngawlago ngu walla ala ɗum ɗo foof emin ɗamini emin jiiɗi wadde ɗum nde wonno ko hunde nde ganduɗa hoore ma télé meɗen Piindi TV ko ɗum umini ɗum ko moni fof yoyi hen hoore mum moni fof yoyi hen hoore mum baylo labbo bambaɗo gawlo sakke o maabo o ceerno o naalanke o n'importe quel neɗɗo fof ene yiiɗa yo yiiɗo hoore mum nde wonno ko ɗum ummini télé o leñol noon so ɗemgal mum taƴi ene wayno gurdam mum ayima moni ɗemgal leñol tajji ko ɗemgal ngal wasa haalede terɗe ɗe mbasa gollude golle leñol ngol ɗum ko wala holola goyti wiyete sa nani hannde mawɓe ɓe ne kaale ha joni tan ko wadde ɓe hunde kono won yaaɓe ɓe kaldaki par ce que waɗi noon ko ala ko mbaɗi neɗɗo so ala ko mbaɗɗa ala ko kalantuɗa wadde moni fof ene foti wadde feere kam ƴetta mesure e nder gurdam woto ko waɗi janggo e jaam beele ene simte caggal makko beele ene simte caggal makko ɗum noon moni fof ene jogui droit wadde ɗum moni fof kadi ene foti ñagade Allah wadde ɗum e dañde ɗum eyyi ko dokke Allah weeɓani kono moni fof ne foti hirande ɗum fota ƴewde ɗum so tawi jeeɗo o ñaawi eɗen nodda noon ngawla rewo e worgo funnague e hirnague kala ɗo gawlo woni e less asamane he wiyaka awluɓe Fouta tan wiyaka awluɓe Mauritanie tan wiyaka awluɓe Mali tan wiyaka awluɓe Burkina tan wiyaka awluɓe Cameroun tan wiyaka awluɓe ala ko kala ɗo gawlo wawi wonde e aduna he monde entier he wiya koko hubtidini moni e mabɓe foof ene sohla ɗo so wona ƴetta gantu mbiya a wawa arde kono moni fof kam kala hen mo ganduɗen min mbaɗa feere ha jokkodiri mo gadden ɗum ɗo kala hen min gandani min jokkodiri e ganduɗo ɗum waɗa feere ha ara ɗo jewten hen waɗi noon ko beele moni fof ene yiiya hoore mum sa ƴeewi ɗo hannde Djiby jewte kewɗe ene mbaɗe ɗo eyi kono nde ɗo yewtere kam wonno ko haralleɓe mawɓe goni e galle he nde ɓe miccini ɗum ɓe ƴewtini ɗum tan ɓe tawi nde ɗo yeeso ko fonde waɗede ɓe itti ɗum e pawe juuɗe minnene jaɓiri mi sibo Allah mbaɗa teddi noon no feewi kono noon mi holli Allah e nelaɗo muɗum mi holli kadi ballal moon ononne mone mon fof waɗa hen junngo muɗum ballodiren hen so tawi jeeɗo ñaawi awluɓe ɓennuɓe mawɓe addunoɓe ma haal mabɓe haal ɗo awluɓe rewɓe hen ɓe ma haala mabɓe haal ɗo awluɓe wurɓe hannde ɓe oɗo saaha ene circule e nder aduna o ma haalaji mabɓe haal ɗo moni fof ma haala mum haala ɗo to banggue ngawlagu ene ɓuuri yidde noon kala e saaha ɓe kalani en kadi fina tawa mabɓe kamɓe spécial kamɓe e nder gurdam mabɓe en jii jombajo joni jombajo gawlo en jii wonno ñantorto yo mbaɓe heddiɓe mbaya noon min namdoɓe pourquoi jombowo gawlo pourquoi ne wayandani wonnoɓe cufuri wonnoɓe jommodirto ƴetta ñaaƴe ɓe mbaɗa ɗo henne ɓe parales enen wone men mbatta ɗum ko kamɓe jogui on culture on kamɓe jogui ngal pinal mamin namdoɓe ɗum ko tagi ɗum ɓe namdoɓe to banggue dewgal awluɓe dewgal awluɓe holnoyi kon dewle yimɓeɓe ni tan toroɓeɓe wayluɓe sakkeɓe mabuɓe walla e seɓɓe walla ko wayno walla awluɓe jogui dewgal mumen tan spécial kañumen noon gurdata dewgal mumen walla dangurdu mumen holno wayatno voilà min namdoɓe ɗum par ce que namdotoɗenɓe ɗum komo andano fof anda gandu noon kadi anda wona a sasa ko ɗum takata yewtere ko ɗum woni gurdam yewtere gurdam mum ɗum dal ko dañde gurdam kadi arta kadi yewtere nde arta kadi inde nde inira nde par ce que mbiɗen ko darde Ngawla e nder Renndo ko hubtotini en mbiyani darde Gawlo e nder Renndo de en mbiya noon ko Ngawla sen mbi Ngawla ko awluɓe foof sen mbi Gawla won Gawla goto mo joofiɗen mata joofiɗen ko Samba Haba Billo ala wona noon mbiɗen ko Ngawla wadde sen mbi Ngawla hay goto en goppani en calmini noon de passage Samba Haba Billo booli eɗen gandi ko musidɗo jeeya ko jilol koye awluɓe hannde jeeya mawɓe waaɓe noon ko wayno manade mo ganduɗa makki Ndiaye to Wennori en eɗen gandi Babo Seck en
ɓeɗo fof ko awluɓe poɗɗo yewtide e mum dendagal Ngawla gonno ɓohi noon salminama juurama dendagal ɗo Ngawla woni kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama ɓe donama ɓe ñagama duwaw e yaafuya nde Allah ɓeydata suturo ɓeyda teddugal ɓeyda fayidagal e moƴƴiri mum en no mbiɗen ni tan mawɓe men ɓeɗo wonɓe ɗo e oɗo télé koɓe yetteteɓe kala e saaha koɓe jarneteɓe par ce que kamɓe jooɗoto ɓe ƴeewa ko foti wonde ko mbaɗa ɗum teste no feewi ha ƴeewe sen foti wonde so tawama ne foti wonde tan ɓe tawi ɗum ɗon foti wonde so waɗama ene ko lawol waɗe noon Allah jarama ɓe jaaro mbiɗen ni Alaji Dawouda Dia en ngala gable makko par ce que darima darde tinde o haɓanima leñol ngol no feewi o ittini kadi leñol ngol gueɗal so tawi leñol ngol ne andi ɗum falillahi alhamdu ko mawɗum alhamdulillah jittiri ɗum Allah yo leñol ngol yettumo so leñol ngol andani ɗum walla yiya ɗum taw Allah kam yii nelaɗo Allah kadi yi Cheikh Tidiane yi julɓe ɓe jii yo Allah yantu kadi e gueɗe makko Allah hokka en kadi waaɓi no makko ni nde wonno ƴettude télé e radio e ta galle ma mbaɗa hen yimɓe mbiya yo fulɓe jiiɗo koye mumen ɗum ko gueɗal Daoudou Moussa Dia e mawɗum Harouna Moussa Dia Allah jarama on jarama yo Allah teddi noon kadi wona ɓuyde on teddini leñol ngol yo Allah teddi noon wonno wonko poɗɗon wadde goɗɗum ko wona ɗum oɗo mbawno wadde goɗɗum ko wona ɗum ndiɗo jawdi gondi ɗo ndi oɗo mbawno fellide ɗum e goɗɗum ko wona ɗum ɗo kono ɗum ɗo kadi on gandini yimɓe ko hen jeeya on gandini yimɓeɓe kadi on jiiɗa leñol ngol majja on jiiɗa leñol ngol mayta jiiɗon ko yo leñol ngol wuuro ɗum noon yo Allah wurno leñol ngol enen fof gurdani hen fof gurdani hen ko heddi ko noon ko kala kadi nde mbaɗa aduna ɓamden wonno sañoɓe leeso jibi ɓe ɓamdat yowoɓe tiba ɓamdat ƴettowo biño wara mbaɗo ndiyam gandu li ɓe ɓamdat nde wonno ko ni foti wonde kono so tawi ɓeene gasa tan ɓeene gubba ko poussiére hewata kono gaska dañata ko hankkadi ni munen fof yo mone men fof yo darano goɗɗo ganden kala ko mbawɗen dañde tama ko eɗen dendi sen dañi jaam ko enen dendi sen dañi jamalum ko enen dendi wadde noon ko ganduɗa hoorema ko an e oɗon dendi soɗon pecca taw ko bunnayi mum fof no buɗɗi ɗi kono so yimɓe ɗiɗo pecci bunnayi kaaɓi woni mbiɗo no buttati ɗum wona lawol wonno mbaɗi heewide bonɓe ɗiɗo mbaldi mbawa rendude jangana ko goto jiibi ɗum no so pinima woni hen mo aflaki ɗum noon ko wiide leñol ngol tan yo ɓeyde tinnade ɓe mbatta haqqille mabɓe kadi e oɗo télé e ngoɗo radio eɓeɗa gollo ko tiiɗi eɓeɗa gollo ko tiiɗi e nder renndo ngo eɓeɗa gollo ko tiiɗi e nder manade ɗum ɗon ni leñol ngol eɓeɗa gollo ko tiiɗi e gueɗe baɗɗe fof to banggue journalisme eɗen gandi eɓen toon gollo golle baɗɗe fayida kabaruji baɗɗe fayida mbateɗo oɗon gandi ɗum to tawi ko banggue jewte ganni jewte aduna oɗon gandi ene yewte ɗo so tawi kadi ko gonka men hanki ene yewte ɗo e gueɗe bannoon e gueɗe bannoon e gueɗe bannoon fof ene jewte ɗo wadde noon enen fof nden ballodiren kono wiiɗi ɗum yahata ɗum noon tardini en jibi tardini en ko hunde fuɗɗe ɗo joni waɗe tan ko ene ɗahaca men Allah tampini yimɓe tan ɗum ɗo marema ya bolle puyɗe mbaɗen bolle puyɗe tan ha fuyera ɗum wona lawol kala ko goto e leñol ngol ko ƴetti heddiɓe yo jaggu hen mbasen hirodirde mbasen wiide o ko min ɓuuri ɗum mbasen wiide o mi haaldata e mum ko min ɓuuri ɗum min jadata wona noon aduna so yimɓe ne jaada paɗodirat voilà so yimɓe ne jiibi o mona wiya mi ɗaha cam en heddi seeɗa pour mbawa hankadi tongude yewtere nde voilà yimɓe seeɗa jaada dal jibijan yo paɗodira ɗum ɓuri wonde lawol yimɓe mbasa ustodirde mon fof watta haqqille muɗum e bandum wonno enɗe meje tati ne goodi jibi koɗe poɗɗe renede enɗam bandiragal eɗen jiidi taniraɓe men jiidi yummiraɓe men jiidi mamiraɓe men jiidi ɗum Allah wi ko yo reene enɗam gondanɗam ko enɗam diine ka julɗo komi julɗo enen juldata juma juldata jamma enen dendi rasul sallallahu alaihi wasallam dendi Cheikh Tidiane eɗen poti rende ɗam enɗam ko enɗam enɗam koddigal surtout ma koddigal wona hunde famnude koddigal ko hunde mawde no fewi no fewi ɗamɗam enɗam en foti renede enɗam diine enɗam koddigal a fawide enɗam bandiragal ɗum ɗo ene foti renede ɗum ɗo so renama tan teɓi mbaɗi kono code de la route ni sa rewi hen tan a watta askida ɗum noon firti jeebi nana jofoɓe ene wiyami yewtere nde nana gasa
no mbiɗen ni en cammini to langal mawɓe galle ɓe tam en bappataɓe nde wonno ɓene liggo kamɓe no feewi takkire maɓɓe kalani ne deƴƴi kono ko gallade mbiɗen ko Allah jaggu jooɓen Leela Diaƴen nani de Sali Dia en gandi kañum nanɗo ene gollo golle tiɗɗe jamma ñalama suba kay tihiɗe mbaɗat autoji mumen mbaɗen essence nani naata e wuuro ngo ene liggo jalta e ladde nde ene liggo jaha caggal yiɗi no golluno leñol ngol ko hunde mawde nde famɗani ɗum noon Sali Dia salminama di passage no fewi no fewi no fewi no fewi a jarama e golle ma yimɓe jii fulɓe jii darde ma ane baɗɗe en Leela Diaƴa haala mum haalaka eɗen gandi kañum wondaka ene wuuli wondaka ene jaagui wondaka ene muusi enen tin darni leñol ngol Alaji Hammad Thiam ko noon dennangal kadi journaliste uji gonɗi ɗo ɗi foof calminama e technicien ji ɗi haralleɓe ɓe ko wayno Amadou Moussa Anen calminama juurama Moussa Niang a faami o mo ganduɗa homani o wiyete ko Halimatu Dia en ɓeɗo foof calminama juurama duwanama dennangal gonɗo e galle he haralleɓe ko wayno Djibi Dieng en gandu li en e waɓe noon foof calminama juurama dennangal dal liggotoɓe e Piindi TV ɗo mbawɗa wonde ene goniɗa min calminima min juurimama min duwonimama min ñaguimama do yafuya emin ñaago ilallahu taala atul jabaru yo Allah ɓamtu oɗo galle ɓamta galleji baɗini ɗi foof kala galle baɗeɗo yo Allah ɓamtu ɗum paamen kala ɗo pulagu feeñi ene darani leñol ene fof darɗinen ɗum woni radio woni télé Piindi TV woni radio fulɓe woni télé fulɓe woni kala ɗo pulaar haalete ene fof ndenden mbaɗɗi hen juuɗe meɗen kono ɓeene gonani ɓe gonanani ɓe hande ko an tan keɗɗotomi janggo ko o tan keɗɗotomi ɗum addata ko jiwlu addata ko probléme sen pelliti gonnana leñol ngol enen fof e gona haɓere wotere nden andi nden peeje nden manano dina noon e miijo dennangal noon gonɗo ɗo e galle salminama tigui rigui juurama to banggue karallagal ko Djibi Dieng gorko mo kannele e kannaraji kannel noon mi wiyama ne heewi histoire min gartu hen ene woni tawana oɗo façon histoire uji baɗɗi fayida jaɗɗo e jamanu kannel weeli jeeyede nde wonno ko noon ko heewi minen min gandi ɗum kadi min gartu hen so Allah jaɓima oɗo mo kutinimo gandoli mo gowi hutodirde to e Piindi radio hanki tan sakkiti gorko mo Madina Gounass wuuro ceerno Mouhamadou Seydou radiallahu taala anhu on ko bamum ceerno Amadou Tijani mi wimo sa tawi mo jooɗi e nder Renndo mbiyata ko ɗaniɗo taw koye haldude Allah mosago makko tan ene humta haaju allahumma salli ala seydina Muhammad sallim oɗo émission biyeteɗo darde Ngawla e nder Renndo ko musidɗo moɗon ɗaha Thiam downata ɗum e weledal